Nidiri, jeɗɗabiri e ndiɗo nduɗo lewru wiyeteɗo sumaye woni maha yaqulu andal fitr. Neɗɗo on simo cajude walla o hooru walla o hoora simo cajude. Neɗɗo on simo hoori siyehi ha hewti leere ko on cajata, neɗɗo on janga o ɗo duwa. O wiya hon ɗum e dhahaba dhama'u wabtalat al'uruqi wa thabata al'ajru insha allah. Neɗɗo on si hoori ha hewti sanga nde o maɗɗoto tandan maare nde, o janga oɗo duha o toreteɗo wiya dhahaba dhama'u, yani ɗonka kan yehi. Wabtalat al'uruqi, ɗaɗi ɗin ɗonɗiti. Wa thabata al'ajru, joddi ndin tabiti insha allah, so tawi allahu jalla wala ko ɗum ɗon woni ko o wela. Haray needi jeega wiɗi ko oɗo hani jonnugol allahu jalla wa ala ko kasaratu tilawatul quran fi ramadan, ko nde neɗɗo on ɗuɗɗinta jangugol quran ko nder lewru sumaye. Enen noon ko ɓurɗen wadde en jangata ko quran. Allah wi ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ko jangugol quran tun woni ko ɓernde mum deƴata. Allah wi wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatina fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsha. Allah jalla wa ala wi kala o durnido oɗo qur'an, kala durnido oɗo qur'an hara on tigi jangata oɗo qur'an. Allahu jalla wala wi no wodani mo gurdal ɓittingal ko neɗɗo ngo fotota ko. Wallahi mo jangata quran ko woni o ɓerde ma nde hino ɓitti, ko woni o am ɓerde ma wela, ɓerde ma wela, a wela wondude jikku mango jikku bongo tun. Ne yumamen aisa wiyama ko honɗum woni jikku nelaɗo, si ɓe moƴƴi nelaɗo o moƴƴa, ko honɗum woni jikku mum. Yumamen aisa ka maki kana khulquhu al quran, ko wonno jikku nelaɗo ko quran on. Kamɓe enen ko woni jikku men ko accutugol quran, nelaɗo ko woni jikku mum ko jangugol quran. Enen si tawi nelaɗo cayino lekki kin waɗi bindere nden tuti, enen en ƴettu calli ɗi dow tutuɗen. Hare sallallahu alayhi wa sallam yaaru ley enen yawɗen dow nole hana. Allah o wiile kala on durniɗo oɗo quran no worni mo gurdal ɓittingal, ko wannon honɗum min moɓe tawi mo ñande la kara min waɗamo ko bunɗo, min immintiramo tawa ko bunɗo. Neɗɗo wi Allah o ko fi honɗum immintinɗalan komi bunɗo hande, hari aduna le mi latinolan yiyayno normal. Allahu ɗum wi ko waɗi honɗum min immintinma ka bunɗo, quran an gon arno e ma ɗurniɗa a jangali quran, ɗum waɗi hande min immintinta la kara min waɗama ka bunɗo. Ko yimɓe jeelo jooɗi tawa wallahi maɓɓe lewru jonte hitande jangata quran, no joɗi ɗo bimmikikiɗem janggay, bimmiki lewru awami janggay, ko artem janggay, ko artem janggay, tawa hay joni hay goɗɗo fuɗɗaki janggude. Fi honɗum hanayɓe yeggitino nelaɗo maki talabul ilmu fariɗatum ala kulli muslimin, ɗaɓɓugo gandal ko farilla kala julɗo. Joni noon needi jeenaɓiɗe ko dowɗen nduɗo lewru sumaye ko ɗuɗugo jangugol e mayru oɗo quran. Saabu no honɗum Allah o wi shahru ramadanu alladhi unzila fihi alquran, koye nden lewru sumaye, koye nden lewru sumaye woni ko quran on jippina. Quran on koye lewru sumaye woni ko jippina. Allah o wi hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, ndeɗo quranare kone peewal wonande yimɓe ɓen, kone peewal wonande yimɓe ɓen, kone ɓanginayde peewal. Si neɗɗo jokki quran ayeymo tun wiya oɗo neɗɗo de ko holniɗo, haysi ay haysi a andiralimo kono neɗɗo o, sa andiriyimo quran tun a hoolotomo saabu quran on. Saabu Allah wi alquran on ko bayyinatin min alhuda, alquran on ko ɓanginay ɗum immorde e peewal, wal furqan e sendidiray ɗum gonga e fenade. Allah wi faman shahida minkum shahra falyasum, kala on neɗɗo mo andanteɗemo seydike mon lewru sumaye o tawima ya hooru lewru sumaye, kono haranaje te bawo
lewru somaye hewtaytu yettaba beben fo immo yaha ko hopital nane attention ango on ski waata ho worde misalla jonne keliji comprimé wo fenande wo wiema jonanta hoori etutum namu jikodon wiya haladum noko jikko yettaba do dem ko wanno on allah on wi faman shahida falyasum kala mo man tede mo sede kede lewru somaye falyasum hu yo lewru so yo horo lewru somaye no Allah wi kala on neddo mandatede makana walatike maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukha tawi neddo lewru somaye hewti mo sanga lewru duwa horu de hewti hara joni himo e setewu himo e vayas mo newnana ne o nyamata ha si o hewtoyi o konta nyalda de o nyami ko lawo gol onto manon o yobo yede bawo sumaye on do neddo on hino newnana dun don joyno ne diji kanda tedema hiden hay jonnugol o do lewru sumaye won jangol o qur'an baylan andi ninaru men sallallahu alaihi wasallam maki man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatu wal hasanatu bi ashri amsalha kala on jangudo ko der qur'an nu jogiti e mojere aya kala mu jangula kala harfere ni jangula da jogiti e mu baraji sappo sallallahu alaihi wa sallam no maki wo la aqulu alif lam mim harfun ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف فالحديث حسن رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح نلادو ماكي وندانيدما و كارو نيدو مو اندان تيدما او هوري نودو لور سوماي دي ماكي كارو نيدو مان تيدما مو جانغودي او دو قران منالون ألف لام ميم فوكو حرف ko dum woni ko o yobate baraji sappo nelaado maaki allah won uddi tane mo so wi alif lam allah nyetta alif on tum harfane alif winana mo baraji sappo lam baraji sappo wa mim baraji sappo ko honno ci goddo jangi dum juzu qur'an nyande wo nyande juzu qur'an neddo janga juzu qur'an nyande wo nyande are hadith man nan tayde ma sallallahu alaihi wasallam maaki wo suma ye mo shari hanati jibril sekeno kam mulidin arhata walan ko suuda nyande wo nyande rewta lan qur'an inna an yo muhammad immo jange qur'ano rewta dam mi rewta ma o do qur'an nelado jibril iweno ko kam arhata wa nelado rewta be o do qur'an ene hiden jode ko dole do en rewta ko o do qur'an fi hondum ene woni hombe bawo dun non kan tan kadi nediji sappo ko neddo on duwa tottugo on duulo lewru sumaye hare ko addu'au asna'ul siyam bande neddo on toroto sanga ne o hori joni ko tombere ko horda don sallallahu alaihi wasallam maki wo salatatu la yuraddu da'watuhum asaim hatta yuftir wal imamul adil wa da'watul madlum yarfa'uhu Allahu fawqa ghamami sallallahu alaihi wa sallam maki wo wondane dama yimbe tato hino medo sibe tori ke ko be tori ko Allahu jalla wala ruttata dum jabane do ko be tori ko nelado maki non ben ko man nen tedema o hori halew halere ko duwa hunta gollo hewti wo on don si o tori ke non kala ko tori o korte horo si o tori ke sangande o hori kala ko tori on sanga don on don o korte be maki wo hikko don on ko mandan tede mako imam mujo nundudo amano imam nundudo no way wonde joma galle no way wonde lando laminado no way wondo imam mujo ko julbe ben no way wonde jogido atelier mum no ambosi wobbe go taw kanko no hore mabbe si o nundi o jeyete ben don Allah wi i'dilu wa aqrabu litaqwa onon de yimbe nunde nuddu gongol buri batagol
كلون الله جل وعلا نون اعدلوا هو اقرب للتقوى نون بودي باتغول نون غونغول صلى الله عليه وسلم ماكينو وندني دما بيدو تاتو e horon si autorité ko tori ko mo jabi nante imam mudo nundudo si autorité ko tori ko ruttataake e tonya do kam kadi si neddo si o tonya ma kala ko tori do mo jabi nante imma awujja o wujja na si awujja ma si autorité do kala ko tori da jabinte wala a a be tonya fala ma yad anyir ma tabudina ma kan ko dumbe ma tonyirde do kala ko tori da do jabete walla a bolo ma on anyuma sabu dina ma kan walla be anye sabu jawdi mani walla be anye sabu hunde walla a be toñi ma andan telem an hi felnite atonya don wallahi kala ko torida e mujabinante dare sallallahu alaihi wa alihi wasallam tumende be yahno taif nila do piya makka be dogi iwi makka e taif taif non ko woni ko hakkunde makka e madina ko don taif dari nila do wi yo mi yaw taif na baton ballo nilalo yeey taif da bugo to ballo be jetti paykoy e fewti be jonni kaaje wi befine mo haa o yatta ni do be pi nilalo kaaje ha bannu fo wonno yalta jiida sallallahu alaihi wa sallam hino yalta no hinna allah on yaafo be anda allahumma hdi qaumi waghfir lahum lanahum la ya'lamun allah fa'una be yimbe an yaafo da be anda allah on yaafo be nilalo dare be to nyaama kono be tolonaade be da mojjere enen kala jikku ngugo moddude ngugo jikku moddu ngugo hande jemmitide nelaado ko se tawi nelaado ko wadi ko ngi waday ko jemmitibe dum non si en to nyaama si en tori kedo hay si en hudi mo jabete kono ko buri moddude ko benni wo mo ma on si abugu tare mo windu tore mo tum yeso ma hawna nyande go hebe haaju ma e makko hay si a toroto torono mo yalla wo yaafa mo ko wadi ko sabu na e faandi e makko law o wada dum non kono ta torono mo ko boni fi kala si a tori ke don jabete neddo woni jon jikko mojjugo sabu ko dum allah o manteli sallallahu alaihi wa sallam wi innaka lil ala khuluqin azim ayo nelado an hida jogiti jikko mawnugo an nelado wa innaka lil ala khuluqin azim an nelado ida jogiti jikko mawnugo e nididi sapo e go'o ko handen jonnugol duudo lewru somaye ko adamu tarkul suhuri ko nde wasete den accugol angal sullagol wobe no mi suusata sullagol si mi sulle kiri dandu musay si mi sulle ke mi tampay nyalor mana gonga nilaado maaki sulle son sulle ke barkino e ko sullato don ko barkino ton afala fendude nilaado nilaado maaki tasahharu فإن وإن في السحور بركة سلة وسلة تدوم باركنو إمو سلة وبي أو يمين سيني سلة ريب عند موسى والله وقت كان كذي يه هور مجيرة هور 23 والله هور ديزر والله هور 23 والله وقت 23 جمع هورة ها is this this never jungle لاند أو سبحان الله we are مجوني نتلو يا خيلو يو jokke hayla gol jindo ha 22h yona ou bien 2h yona jemma wala 1h jemma on degi arta joni wiya la nyamude ha mi hara on degi no walo hara on degi maaka sul lagol kala moko be maaki sa wadi do habe bakkar ko wonno hondu nga hoori avant lewru le hore avant lere ne hore tene yoni ko wiyada ya imma subaka sulloda gaynu gol masulla gol e fegninede as-salatu khairu minan naw harno heddi minitaaji nogay ko fandi wo fandi don non hare non asullike bawo den ne sullida non sa padi habbitu da no janga qur'an wala a nafa wala a ya ko juude wala subhanallahi adh-dhikr wa la ilaha illallah subhanallahi wa bihamdihi ka andi non mo faawo rewla allah wonno hale juugo yono juula kono na ya walo ha na ya hiru jammo fo wobben ko jokko ko rewbe wobben ko geddi e le lewru sumaye e dumoto ha tawa hiri ha deze yoni on gino hotay inna lan yawde non joni on tege yahal.